weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to hayre dayi to winde jammi to murtode cabbuli to weedu demmabo to gana funnague to tufde kaƴel to tufde makam to tufde malal to liiguel deede to wendu amadou dowru to mbol khalifa to beelel gawdi to jabal julliji ko on takkusan juula ha to dingrel ceerno amadou togsela ko on takkusan juula ha to dingrel ali bolo to likseyba gural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men ha to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie hollori tigui wonde ɗo ka e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi woni ɗo e duuɓi nayyi kay walla duuɓi joyyi ɓe kollori kay maɓe ƴettu fodde temedere ji wondude temedere greffier to leydi Sénégal biyeteɗo Assatou Sophie Gladia ko gonnoɗo ministre kay saaha laamu Macky Sall o sokam ñalawma hande o tawi koye mbadi mandade dépôt o tuma noon koko fati dittinde haalis kewɗo no fewi e saaha covid 19 to leydi Mali dossier ko fate ñawore tumaɓe kay juuɗe men moddude e mbuñaari ko fate codgol laana ndiwaka président Ibaka wondude matériel taw ko équipement militaire ñawore nde ko alkamisa janggo ɓamtata caggal nde no yewno kay joni kene wona lebbi keddi Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to leydi Espagne to leydi Inde to Émirats Arabes Unis to leydi Palestine to leydi Russie to leydi Pakistan to leydi France bisimilla moni ketki hotodirte joni pren paccere salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jadiɗo ɓalwal e danwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe gorko mo melga wuuro jinneji Allah no rokkimo fartaŋe ene luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo safra wonduɓe kiste fibrome dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yaran ɓe arsigaji men kippi wonduɓe dabruji weddaɓe korte kala ceerno Amadou Tijane Diallo no safra ɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ekkoji ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawran ɓen wonduɓe prostate fiɗaɓe ustaraɓe gorago yawɓe jiitade koye mumen kala ceerno Amadou Tijane Diallo e wittuji makko kessi omo yiiti lekki ko fate safruji estomac ma no wawno fodde kala so tawi on jokkodiri balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko goppunɗa ha laaɓa ha no hannirta ni ceerno Amadou Tijane Diallo hay sinno prostate ma ala ko heddino so wona aɗa hokka rendez-vous aɗa oppiro so tawi on jokkodiri balɗe tati o safruma ceerta hen ha laaɓa tawa sekaka ceerno Amadou Tijane Diallo andi dendagal kiline makko caggal nde ummi Madina Gounass so rewi toon to Dakar e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko ne tawe to leegal Samia galle makko ko étage no hucciri usine plâtre so tawi a ari ha ɗon sa waɗi oɗo numéro 00 222 ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko leydi wat France ko en waɗi WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 794 94 15 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Ross Mauritanie to Dagana Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 538 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konni wiɗo sanne mbadden dando faade ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji
sikkare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikkina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. Europe, Amérique, Moyen-Orient, kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba nogasi go lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi joyyi habruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie ambassade république populaire de Chine e nder Nouakchott mawnini talata hanki o nogasa lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasa joyyi manditare wattore kay duuɓi capanɗe jeegom ko leydi Chine e leydi Mauritanie kay jokkodiri to banggue relation diplomatique yuɓɓini cérémonie o noon ko biyeteɗo tan Chung Tong on ko woni ambassadeur joɗaniɗo leydi Chine e nder Mauritanie joom ngaluji kewɗi noon e yimɓe laamu hewɓe mbawi bismede mbawi tigui tawtorede oɗon cérémonie noon ko wayno Zeynil Abidine wula Cheikh Ahmed ko kañum woni hoolejo patronat de Mauritanie wawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie holliri tigui e nder batu mabɓe kay wonde kay ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi wonde kay ɗo woni tigui ɗo e nder duuɓi joyyi mabɓe mbawa ƴettude kay fodde kenen wona temedere juge woni ñawowo e temedere greffier ɗum noon firti tigui ko kala hitande kay eɓe ƴetta yimɓe nogas taw ko juge wondude yimɓe nogas taw ko greffier en ɗum fuɗɗoto noon ko hitande 2026 woni hitande dartonde nde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o bismima o joddima en audience to bureau ji makko to galle lamorgo to e délégation timmuɗo tawi ko ɓeena witeɓe BP e gardegol noon président directeur général BP o hono biteɗo Mouraye Oussine Klos audience o noon ko talata hanki o ɗum wonno mujibu jonde nde noon ko yidde kay ɓeydude jokkodiral e gollodiral moƴƴal hakkude BP hakkude mum e leydi Mauritanie
e nder ɗiɗo duuɓi sappo noon BP holliri tigui hono président directeur général BP holliri tigui wonde nder ɗiɗo duuɓi sappo kay ɓe mbawi gollade e nder maaje kalɗe Mauritanie keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal to ɓe mbiyat tigui puide to ɓe mbiyat tigui le grand tortue haɓe mbawi yaltinde kay e siggade gaz taw ko gaz naturel on gaz noon tawe to keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen accident musɗo waɗi hanki hakkude accident musɗo waɗi hakkude to wuuro witengo Chagar e wuro witengo Maktala Azara ene tawe nder région de Barakna ɗum noon waɗi koye dow lawol bitengol route de l'espoir dendagal jolnoɓe on werla hay goto hen fiɗɗani no foti kamɓe kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen BAD woni banque africaine de développement woni boñ tawi ko boñ Afrique ko fate ɓamtare ɓe mbawi tigui ɓe jaaɓi wonde kay mbaɗa financement leydi Mauritanie kene qime ha 1.6 million tawi ko haalisa dollar wallude leydi Mauritanie kay ɗoftude leydi Mauritanie e ɗoftude leydi Mauritanie ndeɗo eɓɓore woni projet tawi ko projet mo biyata 3R o woni tigui ruuji tati taw ko ndiyam on projet noon ko Mauritanie kay ko on projet noon kono Mauritanie kay heeɓi ndiyam tawi ko ndiyam robinaji hano hannirta ni e ko fati assainissement projet o noon ko million jaru muɗum ko million ngaji 20 tawi ko haalisa dollar hen mbiɗen hen 1.6 million ko BAD yaltinta 12% woni kalis keddiɗo noon ko jefta ko jiifaji laamu leydi Mauritanie on projet noon so tawi kay projet o laatima ɓe kolliri tigui fodde temedde nayyi capanɗe joyi ujunere neɗɗo tawateɓe nder ɗiɗo région ngaji woni région de Barakna région de Hoddel Chargui e de Adrara ma mbaw tigui nemade oɗon projet jiito hen koye mumen hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen avion joyaɓo kay joyaga tawi woni 5e vol tawi ko adduga adduɓe kay hajjiyankoɓe gendi Mauritanie toon to wawi juurade toon to Médina e nder leydi Arabie Saoudite ɗum noon ko talata alarba hande o gasi go lewru me gonde ndu ko yetti toon ko mi yetti toon e maɓe julto noon fodde waktuji capanɗe nayyi e nder juma tawi ko juma wiyete ko juma Mouhamadou Rasoul sallllahu alayhi wa sallam ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar ceerno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena ko tana musto waɗi to wuuro witengo Arafat tawatengo e nder commune mo Missira woɗɗo nder simin ma Missira tigui Missira Wadene ene tawe nder région de Kafrine ko infirmier chef poste santé woni tigui docteur poste santé tawateɗo nder wuuro ngo ko kañum tigui woni mo fittande mum itta tawi ko bandiji jane makko alarba hande sanga 4h du matin e nder logement makko toon kay to honno ko ɗon tigui wuyɓe gaari tawi kadi ko joguitiɓe ne gaare oto mumen mo hinde 4x4 kanko baraɗo o noon gonnoɗo chef gonnoɗo médecin chef infirmier médecin chef infirmier chef o wiyeteno tigui o wiyeteno kanko noon baraɗo o wiyeteno ko Mamadou Samba Diallo ko sagataɓe mbiɗen joguitiɓe arɓe dow werla mumen ɓe hinde kankat kañumen jani e galle o noon ɓe gad arno noon ko wujjude baali e jawdi gonnoɗi ɗon e nder galle he nden nani dille noon o yalti ko ɗon tigui ɓe coppimo jasiji coppimo jasiji noon ko ɗon yarinte o rawa noon tigui mo nawa to hôpital to nawa tigui hôpital mo Koungheul o hawri koye ladial e lawol nden gendarmeɓe noon nani habaru o ko ɗon tigui mbawi notitade hen enquête udditama hen oɗo saaha joni beele kay waɗɓe ngallo baɗale mbawa yitede kanko baraɗo o noon hono Mamadou Samba Diallo o ɗacci tigui cuddiɗo e sukaɓe tato eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen suka debbo tawi ko élève mo duuɓi sappo e tati jangganoɗo to collège mo Kasonké biyetenoɗo Dieynabou Baldé ko kañum tigui warti tawi kadi ko ɓoggol habɓe dande makko o welti woni ko wiyete pendaison ɗum wonno ko guila ñamma 17 ne wiyata 19 lewru mai gonɗen ɗum ko Sanké noon ko wuuro tawatengo e nder commune mo Médina Chérif e nder wuuro Médina Chérif e nder département mo Kolda koni koɓe faabu noon mbawi tigui nottade hen kañumen ƴetti goskiki ɓe nawi ɗum tigui to morgo ko talata hanki o wira ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen tribunal de flagrant délit de Dakar ɓe jandini ñawore mabɓe kay ko fati Azoura faale ko fati oɗo biteɗo Hayre
halarba hande o no gasi go lewru dujala woni ñawore mabbe yani be tajanama non kambe dido kala mane mabbe kala tajanama lebbi jeego me kaso tawi hen tadi ko ferma woni lebbi tati kay jomum yeta nan ko dara kaso woni ñaawa be ñaawira non kambe dido kala non ko wadde video ji mabbe audio ji mabbe réseaux sociaux je kala saha kay e be jetto hen Macky Sall gonnodo hooloji leydi e yoga kay e gollidi mum tawi koye dilloɓe e landa APR ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen alarba hande o pôle judiciaire financier ummanima ko fati examen ko fati kay e recours ɓeɗo ɓe wetti kay baɗanoɗo ko fati Farba Ngom e ɗa Hiro Sara tawateɓe kay oɗo saha kala e nder kaso kene wona joni lebbi tati e mbadi détention provisoire sokaɓe kay tawi kadi ko adi kene ñaawe avocat ji mabɓe noon mbawi yaltinde milliard uji kewɗi tawi ko français fam gam hokkirde kay caution mabɓe kono juge o ha joni wi ko loppete salima tigi hoppiddeɓe e mbadi provisoire wi tigi yoɓe keddotone kaso ne wayno ko jawɗo caution ɗiɗo milliard uji ɗiɓe jaltini kay o holliri tigi ne famɗi par rapport kay e haalisa moɓe tuma o ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni alarba hande o no gase go lewru me biteɗo Cheikh Moussa Diagne o darima yesso Cheikh Moussa Diagne o darima yesso tribunal de grande ligue de Dakar ko hande noon fonno wonde ki ñawore makko kono ñawore nde kadi wat dirtinama ha naya lewru juin hitaɓe junnaji ɗiɗi e no gas joyi siftinde noon ko guel ñande sappo joyi lewru mai o nanggano toon to Foundiougne tawi kadi ko digue woni division d' investigation criminel kañum yilotonoɓe kañum teeɓimo toon o nangguira noon ko caggal sudde mo konnguri kulɓinide no fewi ɗe moola Allah so wiide kay wonde paɗe ceerno makko kañum ɓuuri fayida kay ɓuuri martaba e ɓurani Karima ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen jen ha to ɓoggel ko wuuro tawatengo e nder département mo Linguére ko tana musto waɗi toon talata hanki nogas lewru men ko cukalel dewel guel duuɓi joyyi biyeteno guel Amina Dia wasi toon fittade mum tawi koye accident charrette mbabba noon o jolduno noon koye cukalel gonguel dewel tawa kadi ko tokosel wondude e denɗiraguel maggel ene wiye Yoro Dia ko kamɓe tata gonno e dow charrette ɓe paano tigui koto forage commune o ƴeewoyde ndiyam sareede o noon woodi ko felmi ɓe pilti sareede o yani mabɓe kanko hen wasi fittade makko ɗiɗo heddiɓe ɓe noon woni dewel cukalel dewel e Yoro Dia denɗi ko ɓen noon mbawi gañande kakriɗe no fewi kanko noon ko hen o wasi fittade makko gendarmerie Dara noon udditi hen losgoji mum beele kay e ɗum ɓeydo labde ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen nummima ha joni habruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Sénégal keddoɗen ha joni Aissatou Sophie Gladia ko gonnoɗo ministre kayidi mine et de géologie e saha laamu Macky Sall ñawore saha laamu Macky Sall o waɗama kay sous mandat de dépôt tawi ko yamirore commission d'instruction de la haute cour de justice kañumen tigui yamiri nde watte e mandat de dépôt o tuma noon koko fati kay e burjingol haalis kewɗo no fewi tawi koye fond covid 19 e saha kay rafi covid 19 ko alarba hande o no gasi go lewru dujala o darino yesso juge o tuma noon ko dirtinde kay kene wona 1 milliard woni milliard taw ko franc CFA e haalisaji kay taw ko projet ji kewɗi dokkanodi ko fati ko wayno yeru ko fati e mahgol centre taw ko centre gravimétre tawateɗo toon to Kédougou on centre noon ha ɗo hay tufere wotere ala tigui ko fawa hen kono no holliri jayne ɗe o waɗama noon e oɗo saaha joni sous mandat de dépôt woni tigui o mona e nder kaso ko adi kay ko ñawore makko ene yana ha laaɓa ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paden tribunal de Bamako ɓe jiidi tigui ko oɗo saaha joni ko ummanade kay ko fati alhaali dossier noon ko fati alhaali coɗgol avion présidentiel tawi kadi ko dossier tumaɗo kewɗo mbuñade no fewi rogere arwanire nde noon ñawore mum wonno tigui ko guila lewru septembre e lewru octobre 2024 guila nden noon ñawore nde koko yowna parquet noon namdima kay nde ñawore nde yewtete oɗo saaha joni ɓe kolliri ko alkamisa janggo o no gasi ɗiɗi lewru dujal 2025 ñawore nde fuɗɗito e nder leydi he e nder Bamako e nder rogere arwaninde noon e nder rogere arwaninde noon coɗgol kay sappo ɓe jofinoma hen feɗendu kay fodde sappo e goho neɗɗo jofanoma hen feɗendu tawi kadi ko tumaɓe moddude e ndiɗon mujari kono ko nayo tan noddano yesso juge tawi ko cour d'assise spécial ɓen nayo noon woni hono biteɗo Boiry Félix Sissoko on woni principal accusé ɓurɗo
tumede kay e muñaari ni wondude Mamadou Camara e goɗɗo ne wiye Moustapha Drabo nayo bo ne wiye Nuhum Dabitawo ko ɓeɗo nayo noon ɓuri tumede hen ko ɓe darino tigui yesso juge o noon jijane ɓe noon kettima kadi ɗiɗo duuɓi ɗiɗo lebbi ɓe kettima kay yimɓe ɗiɗo tawi ko wonnoɓe ministre uji horeɓe gueɗe jagorɗe e nder leydi Mali ɓen goni hono biteɗo Moussa Mara e biteɗo Oumar Tamali wondude kadi e goɗɗo meɗino wonde ministre délégué au budget biteɗo Madani Touré ɓeɗo tato noon déclaration men kay ene fada no fewi kay e ndeɗo ñaawo tawi ko rogere ɗiɗo ɓiire kay kono kay ko fati kay e ndeɗo rogere ɗiɗo ɓiire oɗo saaha joni noon ko jogori herguinde ñawore nde ko oɗo tawi ko biteɗo accusé principal o ɓurɗo tumede o kay hono biteɗo Boiry Fili Sissoko o ancien ministre des finances et de l'économie oɗo saaha kala o wona karɗo cellala omo tampino fewi oɗo saaha omo tampino fewi e tawi rafiji tawi ko rafiji kewɗi tawaɗi e makko ko wayno kay oɗo rafi biteɗo drépanocytose wondude rafi ɓerde woni cardiaque wondude hypertension muslo no fewi wondude kadi ko witte arthrose woni keeci musoji ɗum ɗo foof e ɗo rafiji kala ene coome makko e oɗo saaha joni sabu hujjikintoɓe makko mbaɗino ɗaɓɓani kay beele ni omo heeɓa ko wiite liberté sous condition o wawa yaltude e oɗon kaso ha wawa safroyade kay kono noon e oɗo saaha joni justice leydi ndi wi ko loppetta ɗum noon saabima kay mette hewɓe no fewi ha tengti e hujjikintoɓe makko laamu ngu noon dalliɗi tigui wonde ko heeɓino liberté sous condition walla liberté sous condition tawa kadi omo yoɓanno caution liberté sous caution kono e ngan sango o salinoma yaltude e on kaso o salirino yaltude noon o holino wonde kay caution pawaɗo e dow makko o ko haalis kewde no fewi kadi omo andi kanko haydara ala ko waɗi ɗum noon yaltata kaso so wona o ñawore makko yani ha laaɓi oɗo saaha joni ko ɗum laamu ngu dallori kay sababu kay salade rokkudemo ko wiyete oɗo liberté ha wawa safroyade ha joni ko leydi Mali kedoɗen alarba hande nogas go lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi joɗima batu e nder Bamako lamorgo leydi ndi joddi batu ngu noon ko ɓen tawi ko jagorɗe jeeyaɓe ɗeɗo leyɗele tati tawi ko renduɓe ndeɗo fedde witende alliance des états du Sahel woni jagorɗe leydi Mali eɓe leydi Niger eɓe leydi Burkina Faso e nder ɗenaji noon yidde tigui woni mujibu batu ngu noon ko yidde ƴettude peeje kay peeje tawa ko ƴellittoje falde nde woni tigui AES woni alliance des états du Sahel e nder peeje mum noon ɓurɗe wonde faar kay ɓurɗe mawnude ɓe ƴetti e nder batu ngu kay ko yidde sosde walla afde boñ tawi ko banque moɓe ndendi tawi ko banque moɓe ɗamini wiide kay BCID AES woni tigui banque confédérale pour l'investissement et le développement ardi batu ngu noon ko biteɗo Alou Seynou Sanou kañum woni ministre de l'économie et des finances mo leydi Mali wondude madame Dembélé Medina Sissoko ministre des transport mo leydi Mali kamɓe ɗiɗo gardi nguɗon batu tawi kadi ko ƴettude peeje no leydi ndi kay diwana tigui renduɓe ɗeɗo tati renduɓe ɗeɗo fedde no ƴellotiri no hanirtini ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar so nummima to leydi Mali jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndow ko fati robiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabruji men ɓurɗi temtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko suuda banggue wargo ñande dewo hoore bir sappo e jeetati lewru ndu gonɗen ndu ene wawi dey yimɓe sappo e nayo kawre e ladial e nder nokku ɗo molinoɓe gonno ɓe takki noon oɗo saaha ko paramilitaire en yiɗɓe kay heɓtude leydi ndi e juuɗe oɗo biyeteɗo taw ko général Barhane toon to leydi Rwanda toon de ene wayno e hono taw kadi ko enquête aji bannoto leydi hono France e on biyeteɗo hono Agaté Habayari Mana ono wayno de ɗum on saaha ene wayno de ɗum huuɓi no feewi ɗum noon examen o nde kawnoɗe kamɓe ñawoɓe ɓe mbawi kadi wiide wonde ɓen taw kadi ko arnoɓe cettade ɓe wonde de ala foof ko cettanɗe mabɓe ɗe ala ko donki e wiide kay e wargoji bannotoɗe ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ɗum noon waɗi kay kadi ɓen no mbiruno ni ala foof ko latti hen e ɗum noon gila kay ñande aljumare sappo e jeegom lewru duuƴal ujunere e nogas e joyyi wawno kadi kadi ƴetti kono pellital wawde kay artirde wawde ko oɗo dossier joytino e oɗo Agaté Habayari Mana jaro e duuɓi capanɗe jeetati e ɗiɗi tawde on kañumne daɗi e oɗo procès ɗum ene wayno de
gila ujunaji ɗiɗi e jeetati kay aɓe gonno kay ɓe guddiri kay lowdoji mabɓe toon leydi hono France e gangu wiide wonde oɗo kanko dey amo tuma kay e wargoji baɗɗo toon ɗi taw kadi ko ɓen civil en mbanno kay wadde dental mum e gam wawde kay pourtudemo wona plante e wiide wonde kay komo jeeya e ɓen ngol ɗon bargol yimɓe ko wiyete wono génocide ko ɗum ɗo kam e ngol ɗo kam wiyama wonde kam ko kam o daɗi e ɗow kadi maro ɓiyen ɗow mayanno ɗo to Gabon ene wayno Ali Bongo kañum e cuddiɗo mum e kadi e ɓiyumum biyeteɗo Noureddine kamɓe de ɓe jalti wono leydi ndi ɓe payi toon to Angola taw ko ballal hoorejo leydi Angola ndi ko on walli ɓe haɓe mbawi kay fi arte toon to Angola ummat leydi hono Gabon caggal kay nde oɗo kadi général taw kadi ko Oligui Nguema wawi kadi wono yaltideɓe e kasoji wawi kadi wiide wallude kamɓene jabde kay kamɓene ɓe pa jalta leydi ndi ɓe paya toon to leydi hono Gabon caggal kay nde oɗo Oligui Nguema fullimode ha joni kam kañum e jooɗe e jappere e ndeyete RDC Congo ene wayno dey toon ene wayno ɓe mbaɗi won ɗaɓɓade waɗama pour wawde kodi ettude level kadi taw kadi ko wutti teddugal kañum o Joseph Kabila menon ardata kono leydi ndi ɗum noon kamɓe dey wona toon to Congo to ene wayno commission taw kadi ko keeriɗo ɓe sénaɓe namdima kay nde oɗo kay Joseph Kabila wadde kadi auditionné ɗum ɗo waɗi noon e nder oɗo chambre taw kadi ko ho kadi di parlement congolais ene wayno dey ɓe ƴetti wawde kay pellital yindirde e taw kadi ko ñawurdu militaire wondu toon ndu taw kadi ko wawde ittude taw kadi ko wutte teddugal oɗo menno noon artade kono leydi ndi Joseph Kabila ɗum noon wonno ko gila ñande alkamisare 5 lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 ɓen kay sénateur uji ƴetti pellital kay e wawde kay wadde oɗo commission ɗum noon e wawde kay yurnade taw kadi ko oɗo dossier wawa kaydi ƴewde kay no ittiri ɗum ɗo wonno ko ñande altinare 19 lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 kanko oɗo noon tawde l'auditeur général mo FARDC ene wayde wawi kay wiide wonde kay maɓe mbaw kadi yurnade ɗum ɓe ƴeewa kay guilay kay namde ha jabboyi eko fawti kadi oɗon dossier ɗum ɗon koye ñalawma taw kadi ko hande o e talatare nogas lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 oɗo Joseph Kabila am foti kay noddede e taw kadi ko toon to président taw ko chambre o mo sénat o ɗum noon taw ko watte oɗo ligge o ko hen wona man mbaw kon artide e ɗum noon ene wayno taw kadi ko rapport o mon mbaɗo ɗon e alarbare fande Ghali Abouba ko ɗum tonguɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji kono commençar ndogu ngam weltare Ayamo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Mande Massa Keita to Ségo Mali ko on takkusan juula ha to galle ceerno Djiby Sy to Koufa ha to siège makko tawateɗo tigui to jeere netteke eko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Espagne pudorɗen to leydi Espagne biteɗo André Portunova ko gonnoɗo chef adjoint de l'administration présidentielle leydi Ukraine e saaha laamu biyetenoɗo Victor Yanukovych ko kanko tigui tawi ko ɓattiɗo kanko noon ko ɓattinoɗo laamu leydi Russie ɗi ko avocat de professionnel ɗum woni golle makko ko avocat gal ko kanko wara alarba hande o subaka law to wuuro witengo Pozzelo waɗɗani Madrid e nder leydi Espagne o wara noon ko yeeso école sukaɓe makko taw aranno sukaɓe makko taw adduno sukaɓe makko ɗon tigui woni to fella ko kuure kewɗe woni ko jora e makko ɗon wasi fittade makko koto leydi enda padeɗam to leydi enda no gasi joyi robel taw koɓe hinde Mawi Sena kañumen woni waraɓe alarba hande o no gasi go lewru mai e nder hakkude leydi enda tawi kadi koye ngari ɓe gara hakkude mabɓe e koninkoɓe leydi ɗi koto émirat arabe uni puɗoɗen émirat arabe uni noon sifodiri e laamu walla famodiri e laamu leydi Israël wonde kay Israël ɗacci
dendangal camion ngaji tawi ko gaddude e ɗimen woni balle gila nguura ha e safruji kala mbawa nadde to Gaza e nder leydi Palestine ko biteɗo Abdallah Ben Zayed kañum woni Abdallah Ben Zayed noon Al Nahyan kañum woni chef diplomatie leydi Émirats Arabes Unis ko kanko yewtidi tawi ko par téléphone e biteɗo Gideon Sarr kañum noon ko ministre leydi Israël kafinal ko fate gueɗe caggal ɗe jokkodiral leyɗele ko kamɓe tigui jewtidi to banggue téléphone ha pamodiral heɓa ɓe mbawi kay Israël jaaɓi dendagal camion ngaji tawi ko aide humanitaire tawateɗi to kerol kala ene mbawa nadde e nder bande Gaza e oɗo saaha joni tawa koto heege doki e rafiji kewɗi e oɗo saaha caɗele musɗe tawate toon koto leydi Pakistan paaɗen to Baluchistan ko bis élevage ji tigui ko wuuro wiyete noon ko bisa jolnoɗo élevage sukaɓe tokosɓe kañumen tigui woni janaɗo sukaɓe nayo noon mbasi hen pittali men fodde capantati cuuɗe gonguel kadi mbawi barmude hen tawi ko bisa scolaire woni bisa élevage nawoji sukaɓe ko on tigui woni janaɗo Baluchistan noon ko wuuro tawaten to banggue worgo leydi Pakistan koto leydi Russie paaɗen armée leydi Russie holliri wonde kay ɓe teɓɓima ñalawma hande o 150 drone aynaɗi kay e mabɓe e nder waktuji sappo e ɗiɗi tan tawa kadi ko araba hande o ɗi ayna tawa kadi aynide ko leydi Ukraine koto leydi Palestine paaɗen défense civil mo Gaza ɓe kolli tigui alarba hande o e limore mabɓe kay wonde ko sappo jeenayi neɗɗo woni tigui jamboreɓe woni ko mbara kay e bombardement koninkoɓe leydi Israël mbaɗe mabɓe ko ɓuuri hewde kadi e ɓen waraɓe ko rewɓe wondude kurkaji koto leydi France paaɗen to rewo leydi France ko migrant ji ɗiɗi woni tigui ɗenniyankoɓe ɗen e suudu siré mbasi toon pittali mumen e nder maaje taw ko maaje kadde to wiyete Calais ne tawe to rewo France to rewo France ɗum noon ko jamma talata hanki o nogas lewru mai ɓe jinno noon ko taccirde ɗon to Manche ɗo ɓe tawi kadi koɓe clandestinement woni suuɗeru faade toon to Grande Bretagne ko kamɓe noon ko kamɓe batti yimɓe joyo kay e nder ɗeɗo balɗe sappo sakkitiɗe wasɓe pittali men tawi ko yooliɓe e nder ngoɗon maayo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alsana Oumara Mbocca gorko mo Sara Ndogu ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on